page 512 e 513 ka tafsir Al-Qur'ana 2, sura 48. Innal ladina, annde no ɓen, yubayi'unaka, wonɓe ahodude e ma. Innama yubayi'un, anndu ko ɓe ahodi Allah, ko Allah. Ɗum ka sulhul Hudaybi woni ko faanda. Yadullahi, jungo Allah ngon, fawqa aydihim, no ka sengo dow juuɗe maɓɓe. Faman nakatha, sababu nuzul buyno e ɗe ayaje ɗo kadi. Faman nakatha, kala firtuɗo ko ahodi Allah kon, fa innama yankuthu, yo anndu ko firti kon, ala nafsihi, yanta e hoore makko. Wa man awfa, kala hunnuɗo kadi, bima ahada alayhi Allah, kon ko ahodi e hoore muɗum e Allah, fa sayu'tihi, aray Allah jonna mo ajuran joddi aziman mawnude. Sayaqulu laka, aray wi'ane, al mukhallafuna, tultuɓe ɓen ka jihadi, min al arabi, immorde ka yimɓe fulasoji, ɓe na, "A Nelaaɗo, menen ko haɗi men yaha, shaghalatna, soholin men, safe maapin men, amwaluna, fi jawle amen ɗen, ala ko okippo e mum, wa ahluna, e ɓeyguri amen ɗen, men mara ɓiɓɓe mawnuɓe, men torike ma, fastaghfir lana, yaafo men." Allah wi, yaquluna, hiɓe wola bi alsinatim, ka ɗenɗe maɓɓe, ma laysa fi qulubihim, kon ko ala ka nder ɓerɗe maɓɓe. Qul, yeeto ɓe, faman yamliku lakum, ko hombo wawani on, ko hombo jogani on, minallahi, immorde ka Allah, shay'an, goɗɗum, in arada bikum, so faandanama on, darra, lorra, aw arada bikum, ma so faandanike on, naf'an, nafa. Bal, sikoni, kana Allahu, Allah laatike, bima ta'maluna, kon ɗon gollude kon, fop, khabiran, ko humpitiɗo. Bal, sikoni, zanantum, on sikki, Allah yanqaliba, wonde ruttotako woni ko haɗi yahon ka jihadi, tigi tigi Allah no wirtude. Ko on sikku woni yiltitotako, artata ar rasulu, Nelaaɗo, wal mu'minuna, e gomɗinɓe ɓen, ila ahlihim, faade e ɓeygure maɓɓe ɗen, abadan, pooma. On sikkuno ko ton ɓe luttoyta, ko ton ɓe fof ɓe elminte. Ko ɗum haɗi yahon. Wa zuyyina dhalika, ɗum cuɗa, fi qulubikum, ka ɓerɗe mon, wa zanantum, sikkuɗon, zanna sawi, sikkeji bonɗi. Wa kuntum, laatiɗon, qawman, yimɓe, buran, halkiɓe. Wa man lam yu'min, awa do kala mo gomɗinali, billahi, Allah, wa rasulihi, e Nelaaɗo makko, fa inna, menen kadi, a'tadna, min marani, lil kafirina, wonande heeferaɓe ɓen, sa'iran, huɓɓunge. Walillahi, ko Allah wodani, mulku samawati, laamugol kammuli ɗin, wal ardi, e leydi ndi. Yaghfiru, himo yaafo, liman yasha, wonande mo yiɗi yaafaade, wa yu'adhibu, himo letta, man yasha, mo yiɗi lettude. Wa kana Allahu, Allah laatike, ghafuran, ko yaafotoɗo, rahiman, yurmeteɗo. Sayaqulu al mukhallafun, aray tultuɓe ɓen wi'a, idha ntalaqtum, tawi on fokkiti, on yahoyi, on fokkitoyi yahugol. Idha ntalaqtum, si tawi hiɗon yahude, ila maghanima, faade jihaadi ka jawdi konu heyri heɓoyto, mi mana ka ɓe tanƴini on foolay jawdi konu hoyri heɓo, ɓe tultuɓe ndi jihaadi ndeya ñande, aray li ta'khuduha, fi on hendoyo ndin jawdi, aray ɓe nadaruna, modi acce men tu, nattabi'ukum, men yaada e mon, so yi men tulti ndeya ñande, wona angal faale yaagol ko nganto. Allah wi, yuriduna, ɓe faala, an yubaddilu, nde ɓe wattitata, kalamallahi, daalol Allah ngol. Qul, wi'u, lan tattabi'una, menen on, on jokkata min aduna. Kadhalikum, ko wano ni moɗon, qala Allah, Allah yewtirno, min qabilu, ko adi. Fa sayaquluna, so jaɓal ɓe jokka on, aray ɓe na poro, bal, sikoni, tahsudunana, on añan men tun jawdi kono hoyri ko heɓoyto kon, ko ɗum haɗi men jokka. Andi kamɓe ko reen ɗum tun feƴƴi, ɓe jokki ko yette baaɓe. Bal, sikoni, kano ɓe laatike la yafqahuna, ɓe faamata illa qalilan, so wona seeɗa wayliten. Qul, wi'an, lil mukhallafina, wonande tultunoɓe ɓen ka jihaadi nde a ñande, min al a'rabi, immorde yimɓe fulasoji ɓe, si tawi ko goonga ɓe ninsi ko haɗi kon ɓe yaha, tawi ko goonga ko nganto haɗi ɓe yaha, e hino ɗo. Yeeto ɓe, sa tud'awna, aray nodde ɗon, piiri doygol, ila qawmin, faade yimɓe kono yeeɓen ɗo, no uli ba'sin, ko joomiraaɓe haregoy, sattende, armu, shadidin, tiiɗuɗo. Kono le, wakkilo ɗon, tuqatilunahum, waron ɓe, aw yuslimuna, ma ɓe silma. He, on ittay mo neji ɗin ɗon jooni. Allah wi, fa in tuti'u, so tawi woni on ɗoftike, yu'tikumullahu, Allah okka on ajuran joddi hasanan labandi, o yaafo on ko haɗuno kon yahon to nde ñande. Fa in tatawallaw, so on hucciti on salike, kama tawallaytum, onon so huccitirɗon salorɗon no e ndiya jihaadi araniri min qabil ko adi. Haray andike, wona nganto haɗuno yahon, ko salare. On sa yu'adhibukum, o lette on adaba lette aliman musuɗe, fii ko sali ɗon kon yawde jihaadi araniri ndi wo ɗimmiri ndi wo. Kono ko honto yaltuno ko raɓɓiɗi kon, ko ɓe yahano hunde e mum. Allah hino ittintinande jooni non lette ɗen e feloore nden, wonande ɓe yahaali jihaadi kono ko marɓe nganto. Allah wi, "Laysa alal ama", wonaali hino fawi bunɗo, wano Abdullah bin Ummi Maktum, harajun bakkatu fi ɓaawo haɓal jihadi. Wala alal araji, wona on laƴowo kadi fawi harajun ɓittendi, wano Sa'id bun Amir Jumahi bakkatu. Wala alal maridi, wona nawnuɗo kadi fawi harajun bakkatu. Wa man yuti illaha, kala ɗoftiɗo Allah wa rasula e nelaɗo makko, yudkhilu, kanko Allah o naada e mo, jannatin, aljannaji, tajri, no ila yiltondira, min tahtiha, sengo ley majji, al anharu, canɗi. Andite en jangino fi majji ka suratu Muhammadu ka. An, wa man yatawalla, kala huccutuɗo sali, yu'adhibuhu, Allah letta mo adaban lette liman musuɗe. Laqad radiyallahu, gomɗi Allah on weltori, anil mu'minina, gaye ɓe ɗo gomɗinɓe. Idh yubayi'unaka, tuma nde ɓe ahudayno e ma, tahta shajarati, ka ley leggal. Fa alima, Allah hino andi, ma fi qulubihim, kon kon ka ɓerɗe maɓɓe. Fa anzala sakinata, Allah jippini deƴere makko nden, alayhim, e dow maɓɓe, wa athabahum, o yoɓi ɓe, fatan, uddital, qariban, ɓattingal, ɗum woni Khaybara, woni ko fanda. Wa maghanima, e jawdi kon hoyri, kathiratan, ɗuɗundi, ya'khudunaha, ndi hendoyto ɗon, ɗum woni ka gere Khaybara. Wa kana Allah, Allah laatike, azizan, ko tedduɗo, hakiman, ko ñeñuɗo e ñawre makko nde. Wa'adakumullahu, Allah on fodi o maghanima, jawdi kon hoyri, kathiratan, ɗuɗundi, ta'khudunaha, ndi hendoyto ɗon. Fa ajjala lakum, o hawjinani on tun, hadihi, ɗum ɗo kene, ɗum woni ko heɓoyto kon ka gere Khaybara. O hawjinani on ɗum, kono mo marani on buy. Wa kaffa, o suri, aydiyan nasi, juuɗe yimɓe ɓen, ankum, e moɗon, ɓe hewtali on ka Hudaybi. Walitakuna, e fiyo ɗum wonu ayatan mande lil mu'minina, wonande gomɗin ɓen. Wa yahdiyakum, o fewni on siratan e laawol mustaqiman fewngol. Wa ukhra, e jawle gono ton kadi, lam taqdiru, ɗe tawata on taɗanaka alayha, e dow majje hendagol ɗe nina mani so wona Allah walli o. Qad ahata Allahu biha, gomɗi Allah huɓindanike on ɗe on hendoto ɗe. Wa kana Allah, Allah laatike ala kulli shay'in, dow kala hunde, qadiran, ko wawɗo. Walaw qatalakum, so tawi woni haɓuri on, walaw qatalakum, hara haɓuno on, alladina, ɓen kafaru, yedduɓe, hara ɓe wino ɓe haɓay on ka Hudaybi ɗon, la wallaw, ɓe huccintinayno al adbara, duburuji maɓɓe ɗin, ɓe doga on, sabu na ɓe heɓayno ko dartoɓe hara na ono. Thumma la yajiduna, refti ɓe heɓata waliyan, giɗo, wala nasiran, wona wallowo. Sunnatallahi, ko laawol Allah, allati, ngol, qad khalat, tawngol gomɗi feƴƴi, min qablu, ko adi. Walan tajida, a heɓanta li sunnatillahi, laawol Allah ngol, tabdilan, waylitowo. Rayde en nani ɗo bruwi seeɗa, ɗum ɗo kadi ara en yaafoto, ko loosidaɓe ɓen ka nder suudu ga,